ƴewama ƴewtindama hakkunde ya Balla Gaye ɗo e Bambardier hankkadi heddi hen ton ko balɗe nde tawno ko le 1er janvier ko nden tigui combat o waɗata to arène nationale. ƴewama ƴewtindama noon tawama arène nationale famɗirtu ɗiɗon gaye ɗiɗi kokkolli jogorɗi fulɓodirde ñana hen so Allahu lamɗo jaaɓi. moni kala noon nana bakoro banggue goto foof wi so jagui neɗɗo o waɗata e mum hay secondaji kono ɗum fo e wade noon en ɓooyi yiide mbiruji bakkotoɗi kono noon so tawi ene koota kewi ko hoggede ngolo. so ɗum ɓenni noon ene wayno combat Ama Baldé e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Haragne Lo Modou Lo. combat o ene wayno jagganomo ko ɓooyi toujours so tawi jaggama combat o heewi ko aytude kono noon ene wayno hankanti o darima ɓene mbiyanno beele combat o darima walla daraki kono noon darde mum tengtini hande o nde tawno ɓe mbaɗi conférence de presse hakkunde staff Nicolas e wondude presse o ngam yidde haalandeɓe no combat o darori e kadi holko ɓe jiɗɗi e nder oɗon combat par rapport e ɗo côté communication fo e wade noon en ƴeewi en ƴewtidima en tawi combat jagganoɗo le 5 décembre ɗum noon ko hanki wonno hakkunde Papa Sow e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Siteu ene wayno combat o heɓani wadde hakkunde mabɓe kono noon combat ji jagganoji tokosi ɗi kala mbaɗi. haɗi oɗon combat wadde noon ko haare hakkunde Papa Sow e ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni fiyoɓe bawɗi walla mbiyen hongonoɓe tous Siteu ne hannirta ni henna ne tawno haare waɗi hakkunde mabɓe ha ɗo gandanɗa hoorema goto e hongoɓe ɓe wiyeteɓe tigui rigui ajoni ko guewel en wonko fonno wonde fandare guewel e eɓɓo guewel ko wona jaggude kono wiye ko fotina mbaggu aɗa fiya ɗum neɗɗo ɗum noon ko ɗon woni garmi gara ne waɗi hakkunde mabɓe ni hen goto ɓoninoɗo jahas ɓalejo ene waɗi seeɗa ko ranwi ne waɗi ciifi ko ɗon woni tigui rigui a joni no fi on mo gandanɗa hoorema kañum woni Papa Sow mbaggu ngu e tinde nde foof ene wayno hel ne tawno papa e hoore mum ɗo haali e plateau Modou Mbaye en o wi wonde no yeehi toon to hôpital nde ene wayno ñooti jeegom ñootama e tinde makko kono noon e nder combat he hayne tinde nde fusi nde papa wino ko yo acce sipiré kono noon réaction Siteu wi wonde ko Papa Sow waɗi exprès peut être mato ari ha e nder combat o wi wonde ñalawma o wona ñalawma mum ko ɗum waɗi tigui a joni o waɗi provoqué ndeɗon haare beele omo gaño combat o na hayta wadde kono ɗum foof e wade noon ene wayno sénégalais ji kewɗi keeɓi hen déception ne tawno koppude billet mum yaade ha stade walla joɗade nder galle mum wadde annulé rendez-vous ji hay ko nandi hen joɗade ene fadi combat haala ko heddi sona arbitre ne siffle combat waɗa haare ƴiƴam rufa ɗum noon ene tengtina tan violence uji biyeteɗi nana e nder lamba ɗi ne haadirten yanna ɗum noon kala ahlu lamba ene wayno mettini tigui rigui a joni e combat o wasi ɗum wadde kono noon Papa Sow wi wonde koko portata plainte ne tawno wonko gandanɗa hoorema hay sinno o ñagama o jaɓata ne tawno enen en gona bamɗi en gona baali ke en yimɓe neɗɗo noon foti jogade ko comportement neɗɗo so ala comportement neɗɗo tan nawe ɗon ɗo laafo woni gota noon bandiraɓe musidɓe ko ɗum woni ko aranno en ɗo hen e kabaruji lamba ɗo e nder Tiitonde TV ko ɗo hunde nde laɓata ceer ne hannirta ni henna continue wadde abonné mbaɗon partagé mbaɗon like mbaɗon aimé ɗaccon hen commentaire uji moon ne tawno dole lingu ko ndiyam kono dole Tiitonde ko fulɓe tigui Allah rokkunomi demgal larkay ko demgal structure de communication tiitonde ari caɗele ngase rendo joguiɗa ko conférence concert cérémonie officielle mariage baptême anniversaire walla ka ceerno aɗa yiɗi waɗanede communiqué ko tiitonde yawri hen en mbiyani ala ɗo woni kono ko ɓuuri garɗude ko koye tiitonde tawete mon yiɗi jokkodirde e mabɓe kala numéro whatsapp 00221 719 88 80 appel direct 00221 33 855 16 37 structure de communication tiitonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jirtinde gila Tiitonde yetti ele ngasi e rendo men